Voilà, musidɓe wonɓe suivude Assistance humanitaire d'urgence nokku kala ka woni, assalamu aleykum. Mi salmini on e hoore teddungal, mi yetti on musidɓe no julɗo yettitata musidɗo e ɗo makko. Haray mi on lan diya ko muraadu wonti ɗo layni on, assalamu aleykum. Haray ko ni ngol musidɓe hannde kadi Allah ɗo subhanahu wa ta'ala on newni yon hewti ka Timbo. On tini noon musidɓe, haray ko wonɗen ɗo ko ɗo wiye tayre. Haray ko teddugal e Allah julɓe ɓen fuu. Haray hannde mojobere men Assistance humanitaire d'urgence woni ko hewti ka meɗen ɗo tayre. Haray ko fii hollugol on tigi da. Haray noon on yaafanto la musidɓe. So yii mi inni yo mi waɗo direct, ko fii on hiiw ko woni ka meɗen kon tayre, hara wonaa yo yiw jooni, hara c'est une émission en différé. Ko yo yiwru si en direct. O yi ɗo ni ko direct men woni. Musidɓe, tayre fow ko ɗo juulata. En fof en ngara jooni visité ko ɓe waɗi juul, annde no mawɓe meɗen ɓen soñjori non. Tayre non, hay ko ɓuri jeego hino anturi tayre. Si ɓe ndiltani on goɗɗi e majji, no woodi ɗo Petewol, Sempiya, Kolonya, Misira, Saruja, Dalato, Jungol. Ɓee ɗo fof musidɓe, ay no ɓadii ka meɗen tayre. Hannde Allah muuyi, en waɗii ɗo juulirde. Nde Allah waɗi barki e muɗum, haray ɓee ɗo baabiraaɓe meɗen ɓe, ɓe fottay ɗo ɓe juula ka meɗen juula ɓe soñjaaji. Kono musidɓe hannde, tigi ɗin ɗi welaa fii. Si en no ɗañi en fof meɗen ndaaray ko baabiraaɓe meɗen ɓe juulde. Yiye ɓe hiɗi diina ngal, kono haray feere nde musidɓe. Wona ɗon tun. Hari en neeɓi haylaade koɗooli ɗin fof. Kono hari haa naali innde hoɗo tawata hay koloyeru ɓe maraaka maɓɓe. No satti, no maapini. Kono Allah taala. Je pense qu'on va visiter ensemble. Assalamu alaikum. E jam. Hay. Ah, alhamdulillah. Jam tun. Assalamu alaikum, baaba. Ah, ko kañum juulirde nden ni. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ino hayfi? Ino hayfi. Kono makete ɗum? Ko Alfaajo Tayre. Alfaajo Tayre. Baaben Alfaajo Tayre. On e jam? Mbiɗen e jam. Mawɓe le? Ɓe e jam. No hayfi buy? Alhamdulillah. Onon le tane alaa toon? Taade yawan Allah. Musidɓe wonɓe suivre Assistance humanitaire d'urgence. Regardez la mosquée de Tayre, mes amours. Regardez la mosquée de Tayre, musidɓe wonɓe suivre ɓe nokku kala ka wonti ɗon. Haray meɗen salmini on e hoore teddungal, meɗen yetti on muraadu moƴƴuru. Meɗen inni on faynti musidɓe, saɗi moɗon ko tooli ka meɗen ɗo ɗe. Haray si ɗon jenti feno sahi ɗo, meɗen salmini on e hoore teddungal. Musidɓe, ndaare baabiraaɓe meɗen ɓen, no tiniri non jaami on. Ndaare ɗum ɗo. Baaba, ɗum ɗo haray ko sabu honɗum waɗa ɗon ɗe ɗo leɗɗe nder ga? Jooni, ko fii ɗum ɗo min noddi on. Maake, ko sabu honɗum waɗana? Acce, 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 s'il vous plaît. Acce, acce. Ko ɓe ɗanata mo, d'accord. Naam. Ko sabu honɗum ɗum ɗo waɗana ɗo? Ko fii aybay tun woni, no aybude. Ko moƴƴintire, ko walla men moƴƴinde. Eyyo. Meɗen noddi faabo julɗo Allah ko walla men moƴƴinde ɗum, ko mandande manta sorooɓe amen. Haa woni maama sorooɓe, haa woni baabiraaɓe. Haa ɗum fof jooni ko menen kadi heddi. Sago amen bonata fewndo ka jamaanu amen ɗo e jamaanu ɓiɓɓe amen. Ko ɗum men noddiri faabo. Eyyo. Ko teddungal mo o. E hino ko boni ko. Hino ko leɗɗe men aali ɗum ɗo, fii ta yanu e hoore amen. Ko ɗum waɗi men aali ɗum. Hino ɗum ɗo fof, toolje goo no ɓanti ka ɓaawo gaa, ɗum no ton. Ɗum fof meɗen wondi e annde ɗum fof. Eyyo. Ko teddungal mo o. Musidɓe wonɓe suivude Assistance humanitaire d'urgence, haray no hollude ɗum ni musidɓe. Haray aadenjo gooto, julɗo Allah mo Allah waɗi barki, mboɗo tan ndare mojobere meɗen Assistance humanitaire d'urgence. Hino waawi wallitaade men musidɓe fii en darna baabiraaɓe meɗen ɓen jaami o. Haray noon mi holliri on ni ka meɗen ɗo ɗe musidɓe. Si tawi woni feere heɓike, acce hakke ɗon, s'il vous plaît. Acce hakke ɗon. Si woni feere heɓike musidɓe, e waawi e darnugol juulirde ɗo, si Allah yoɓaali mi tuuma Allah noon subhanahu wa taala on. Golleeji men, hiɗen tori ballal, ndaari hannde baabiraaɓe meɗen ɓen, ko arta ɗon juula musidɓe, tawata hiɓe faala tabutugol ka diina, ka diina Allah, subhanahu wa ta'ala on. Kono musidɓe, haray ndaari situation jami meɗen mo. Haray fuu meɗen miɗen tora ballal. Haray no ƴiwruɗon, acci hakke ɗon, s'il vous plaît. Bien, on va continuer les choses. Continue, voilà. On va rester avec, on reste la caméra, vas-y. Fixe-moi la caméra. Non, vas-y, reste là-bas, dans la caméra. Bien. Hara musidɓe, kono woni no hay tawi ko wonɗen yiide ɗo, mo acci hakke ɗo, wallite men, mi tori com jeeji. Mbiyen haray ko non woni ɗo musidɓe, no yirɗum ni feno sayɗo. Haray yiɗen ka tayre. Haray noon yiɗe wondi ɗo e baabiraaɓe meɗen, tawata yiɓe hattugine e ballal muraadu moƴƴu. Haray kala wonɗo suivre assistance humanitaire d'urgence, haray min holli on ka baabiraaɓe meɗen ɓe woni e tirde ɗo. Haray yiɓe no ɓe woni ɗo ni, ko jaami meɗen mon ka meɗen tayre ni. Haray tayre fop ino salmina kala julɗo Allah ƴuwɗo ka meɗen tayre. Haray no tora ballal fii en waawu darnande baabiraaɓe meɗen ɓen jaamiyu meɗen mo musidɓe. Ko woni ɗum kadi, haray si tawi woni ɗo jenti feno say ɗo, hay si tawi woni na on acce hakke ɗon, s'il vous plaît. Bien. Hay si tawi woni wona tayre musidɓe, e woni ka moɗon, haray baabiraaɓe meɗen ɓen hino hatto gini e ballal. Ndaare hannde ko baabiraaɓe meɗen woni julde. Baaba, naam, ɗon e jam? Meɗen e jam. No hayfi buy? Fota. Mi lanndo on huunde. Awa. Haray hannde so mi heɓi julɗo Allah, waltotooɗo men, men wallitoowo men, darnana on julde. Taw si ɗum no waalani on haray? No, meɗen welti wa muɗum sugu mum alaa. Wasi men maayi men naati aljanna, hakke ko men welti. Onon ko duuɓi jelu marɗon? Min miɗo heɓi ɗo ɗen duuɓi 80. Duuɓi 80. 80 ans, hein? Waaw. Oyo dey. Ew. Oyi, haray ko ɗo arton juulo. Ko ɗo men arata men fotta, fop ko ɗo fottata. Fop ko ɗo fottata. Awa. Teddungal mon. Kono a yi ɓa ko ɗum ɗo wayini. Sago amen ɗo bonata e jamaanu amen menen kadi. Iyo. Sago amen ɓanto ɓuri ni ɗen. Ɓiɓɓe amen kadi si Allah hewtintini ɓe, kamɓe men ɓe ƴetta, ɓe jogo ɓuri ko men jogii ɗo ɗen. Ko ɗum men faala hara bonaali fewndo amen ɓa manta sorooɓe amen o, baabiraaɓe o. Fop golli haa hewti menen ɗo, menen kadi hara meɗen faala yo moƴƴu. Yo moƴƴu haa ñande ko saati kon ari o. Ok, ok. Eyo. Menen ɗo fop ko fii nde julirde, kono programme amen men fop ko fii meɗen waawi moƴƴintinde ɗo ndiyan ɗan ceeɗu ngun, woɓɓe yahay kilo 2. Hara men heɓaali ndiyan. Ɗum ngun kilo 2. A faami? Ndiyan ɗan ko sino mooɓi ɗo, ko fii meɗen faala fof yo moƴƴine fii ndiyan no ɓuri. On tini baaba, on accana lan hakke. Au fait, menen ko mojobere men jogiti, men ardiraali ka mon ɗo hannde, fii okkorgol on ndiyam ma fii okkugol on juulirde. Menen ko partenaire ɓe men mari. Ɓen alaa ɗo, woɓɓe non no Lagine. Ko si tawi woni Allah muuyanii men e jam moƴƴere, ɓe wallitike men, men ara men walliti on sans problème. Mais là, si on faltaade. On tini, menen men yii jaami on tayre, men ndaari men tawi baabiraaɓe meɗen ɓen, hino hatonjini e ballal fii ko ɓe heɓa ko ɓe juula. Hiɗen anndi e fof meɗen. Kala darnuɗo juulirde mo Allah waɗi barke e mum, no gasa men heɓay ko wallitooɓe men darana hay so ko waɗana hay so koleeru, ma men waɗana on ndiyam. Hara jippine barke e ɗum ɗo. Hara on seytina. Machallah. Bien. Musidɓe wonɓe suivre assistance humanitaire d'urgence, hara on yaafanto men pigiri ndi wela fii. On tini ko justement ko direct men woni, acce hakke ɗon, s'il vous plaît. On va toujours se comprendre. Hara ko no woniri musidɓe, hara on tini sonjaano ka meɗen tayre, haray ko muraadu moƴƴuru. Sonjaano wonɗo on tayre, wonaa baabiraaɓe meɗen gooto woni ko sonji, wonaa ɗiɗo woni ko sonji, haray ko baabiraaɓe meɗen ɓen fof, e neeniraaɓe meɗen ɓen fof wonɓe ɓen tayre, hara hiɓe sonji muraadu moƴƴuru. Déjà mi holliti on, mi holli on no jaami on sifori non, o yihi nder, o yihi ɓaawo, o yihi fof no sifori non. Haray non julɗo Allah gooto pertini hino waawi wallitaade en, waawen e darnugol juulirde, tawata ɗiɗo koɗooli meɗen fof, Junngol, Petewol, Sempiya, Kolonya, Misira, Saruja, Dala, to ɓee ɗo fof ɓe fottay ka meɗen ɗo, ɓe juula wakutuuji ɗin, ɓe juula haray juma on musidɓe. Haray kala ɗum no waɗani hoore makko. On tini menen ka meɗen Maamu min iwi, min ari ka meɗen Tayre. Tayre non ko nokkuure jeyaande e Timbo. Hiɗon anndi Timbo ko diine anndira. Timbo, julɓe ɓen ko needi anndira. Timbo Ko ɗo diina kan tigi tigi woni ko ɓuri musiɓɓe. E fof eɗen anndi kala innaaɗo Timbo, haray ko aadeño mo Allah waɗi barke e muɗum, ko aadeño jokkuɗo diina l'islam. Haray hannde si a yii baabiraaɓe meɗen ɓe no soñji, ndaare ɗum ɗo tun musiɓɓe. Hino woodi neeña e meɗen, hara Allah no okkori ɓe jawdi, hara ɓe waawi ƴettugol mbuuɗi maɓɓe ɗin, ɓe darna julde, hara ɓe ninsataa ko ɓe darnani. Parce que on tini, sadaka kadi no e hoore sadaka. Miɗen tori Allah, kala ittoowo sadaka fewtina e mojobere men nde, wiyetee nden assistance humanitaire d'urgence, haray miɗen tori yon, yo waɗir fii Allah wooti annabiijo, hara wonaa waɗugol sadaka jokkintira ninse. Si Allah okkiima jawdi laaɓundi, a arii hannde, no nde juulirde ɗo ni, ɓe baabiraaɓe men marɓe duuɓi 67, 8 fof, hino tini ɗo ɗe, hiɓe maaka nden annde maɓɓe. Hiɗon anndi musiɓɓe, si ɓe no marno jawdi, haray no hannde ɗon anndi baabiraaɓe meɗen Fuuta, ɓe yaama e piiji ɗin fof, sina darnugol juulirde. Nden anndi ɗin ɗon fof, ndaare wona ɗum ɗo ko exemple min jonni. Imaginez-vous. Imaginez-vous. Maintenant, si goɗɗo men pet ƴetti jawdi mum, naati ɗum ɗo. Si Allah okkaali ma barki e duwa, mi tuuma Allah bonna e jawdi ma de musiɓɓe. Hara hiɗen tori ballal. Kala julɗo Allah hiwɗo ɗum ɗo, hara hiɗen tori Allah, yo Allah ɓeydu barki e on tigi. Yo Allah ɓeydan en jawdi, tawata ko jawdi laaɓundi. Je vous prie humblement. Je vous prie, je dis bien, je vous prie humblement. On tini, kala ko fii jaami holla, min Mariam, haray miɗo hikkiniri yeeso. Imaginez-vous, ko hanki min iwi mission, ko 1 heure du matin min hewti. Kono hannde bimbi min iwi Mamou, min ari kam heɓten tawi. Haray piiji ɗin welaa fii. Laawi ɗin no ɓowri, laawi ɗin alaa panndi. Annditee noon ka meɗen tayre, ko hay koloyru taw woni ɓe maraa tayre. Ko koloyru woni ɓe maraa. Ɓe baabiraaɓe meɗen ɓe duuɓi 60 ɗo, 70. Dariiɓe ɗo, tawata musiɓɓe, ndiyan alaa ka maɓɓe. Baaba, Naam. Haray, ko min hollata on, Naam. Ko yo muñño, nani? Awa. Ɓurton e muññaade. Meɗen muññi. On tini, si tawi woni baabiraaɓe ɓen no woni ɗon ɗo ni, si min nani innde mon, ko min ar min yetta on. Naam. Min dooma duwa. Ko noon woni. On, ɓe hollitii min wondema kenenje ɗen fow. Ko ɗo min fottata. Ko ɗo fottete. Julɓe ɓen dooma duwa. Du'ane. Haray ɗum ɗon kadi ko honno ɗum ɗon feƴƴiri ka meɗen ma ɗum ɗo waɗa? Ɗum ɗon si waɗi, e tenere si waɗi, sa arii ɗo, tawa ɗo foppu no heewi suudu e yaasi. Ko hen ɗum addata yimɓe ɓen. Min waɗi go'o, min waɗi ɗiɗi, min waɗi tati. Arɗo haaju mum sotti o, no arda kadi no wattaneela, ɓeydaneela. Ko barki Allah e mawɓe amen ɓen. Iyo. E maandaaku maɓɓe ngu. Wonaa lekki wo men mari, kono Allah e barki mawɓe ɓen, ɗum no woodi buy. Ɗum no woodi buy, ko ɗum waɗi ɗum ɗo fop. Fewndo mawɓe ɓen nun, maama sorooɓe amen. Ɓe adinayno men kaaƴe. Ko on du'a waɗete? Na, ko ɗo du'a waɗete. Ko ɗo du'a on waɗete. Ko ɗo men jooɗoto, men werta, hara meɗen werti ɗo, kaamiluuje ɗen no werti ɗo. Rewɓe goo no jooɗi yaasi, woɓɓe laatiɗen meɗen jooɗi, hiɓe jenti. Waɗa du'a on, men waɗa annuye on, men du'o. Ɓen ɗon yontere nden ñande ɗiɗi, ma yontere nden ñande ooti kadi arta. Ɓa hara ko faala kon o heɓi. Ko barki Allah e ɗum men woni ɗo. Iyo. E barki Allah e julɓe ɓen. Ko ɓay hari ɓen ni lan leggal no woodi ko torotoɗon ɗon. Ko ɗon ɓe inni. Ko ɗo hino ley, ko ɗo innete ka ley ngehi tayre. Iyo. C'est pas la peine de montrer l'image. Hino. D'accord. Hay sen ƴettugol mboddo mum wona ella? Na ella wo. D'accord. Na ella wo. Acci hakke ɗon biro. On peut montrer l'image. Waaw, haray ko ɗo woni, haray ko kañum tayre ka ley ngehi. Allahu akbar. Bien. Donc, haray ko ka ley ngehi tayre. Haray ki ley ngehi no holleede fii mum honno, baaba? Moƴƴa. Ay, hari ko seeɗa ni, kono jamaanu baabiraaɓe amen, ndu salndu ɗo immi kañum men. Ndu ɗo kañum men immike, ay, ndu woni kañum. Wokki kadi no fuɗude ɓaawo ɗo ɗe. Ɗum kadi no, si ɗum ɗo yani, hara goɗɗum kadi ƴawi. Hara ko du'a e wujji on ɗum feƴƴata ka meɗen. Ko barke Allah e du'aaji ɗin woni feƴƴinde ɗum. Si ɗum ɗa lanni, ɗum ɗa immo, wonaa menen woni aawde. Eyi. Anndi ko barki mawɓe ɓen. Eyi. Awa, alaa bonude, alaa lannude. Ko non woniri. Wallunooɓe men ɓe moƴƴini ɗum ɗo, ɓe fof jooni ɓe golliino lanni few. Jooni ko menen kadi fewndi, men noddi julɓe ɓen faabo. Haray tenenje ɗen fof, yimɓe ɓen aray toraare Allah. Tenenje ɗen fof yimɓe ɓen aray toraare Allah. Iyo, ka amen ɗo. Ley ngehi tayre. Ka ley ngehi tayre. Mo hewti Timbo ka misiide, hay si mo hewti ka beelel, o inni tayre. Ɓe innay mbiɗa anndi tayre, mahe mi ɗowta. Alaa mo anndaa ka amen ɗo ɗe. Ko aroowo laabi ɗiɗi, aroowo laabi 10, yimɓe ɓe iway, nela maɓɓe iway ka leyɗe. Ara haa Konaakiri, ɓen immoo toon, déplace o ara haa ɗo men waɗa. Allah yetta. Ko ɓe faalaa kon heɓa. Ɓe artoya kadi men weltondiran. Haray ko non woniri, baaba. Haray non hannde ko saa'i men yani e ɓen yimɓe arayɓe ka meɗen ɗo. Ɓen yimɓe ɗon, musidɓe, si ɗon jenti feno Sayɗo Mariam Touré. Haray on tinii ka Lengey Tayre. Ka meɗen ɗo ɗe, haray baabiraaɓe meɗen no hattonjini e ballal. Ko honɗum ɓuri labeede hannde? Yen arde darnen juulirde, juulirde juma ka meɗen Tayre ɗo ɗe. Howanen ɓe, itten ngoo hoggo ɗo, waɗanen ɓe kuuru. Waɗanen ɓe ni tamboɗen ngal leggal doomirngal duwa ɗo yo musidɓe. Ɓe baabiraaɓe meɗen e mampasorooɓe men ko acci, tamboɗen ɗum ɗo, dankoroɗen fii Allah woodi annabiijo. Haray baaba, mi waawataa fodugol on hannde min na mi darnay juulirde ɗo. Kono si tawi woni Allah waɗi barki e meɗen, no ɓurti waɗde barki e meɗen, ɗum gasa Allah walla en darnay juulirde, baaba. Allah wallay wonon sabu. Awa baaba. Allah wallay wonon sabu. Awa baaba. Nani? Awa. Tawi no Allah ko du'a on arɗon ɗaɓɓude ɗo ɗen e sabuuji amen. Yo Allah moƴƴin haajuuji ɗin. Amin. Okkora en no waɗen. Amin. Waɗa ɓiɓɓe ɓen barki e maɓɓe, okkora en no ɓe waɗa en. Eɗen kala ñande woni en waawana hoore men. Torike Allah men fattike mo, yo Allah moƴƴin haajuuji men ɗin. Yo Allah moƴƴinir haajuuji men ɗin sabu annabiijo Muhammad. Tawi mo Allah on ari ka amen ɗo wallugol men ɗo. Yo Allah ɓantu diina kan. Yo Allah ɓantu diina kan. Moƴƴina haajuuji ɓiɓɓe men. Barki no Allah on yiɗi annabiijo. Men torike on du'a e barki fii no men moƴƴinira Tayre ka amen ɗo. Ila ka dingira ga ɗen heɓi e suudu ndu, meɗen faala yo ko giɗo Allah, giɗo hoore mum, ko tongata mo ko e aljannaaji ɗin, ko inneede kaari en waatinaama. Ko ɗum men tori on. Allah jaabi nani. Allah jaabini sabu annabiijo. Baaba, men weltani Allah subhanahu wa ta'ala, weltani julɓe Allah ɓen fof. Onon ɓe siniɓe ɗo fof, baaba, haray ko baabiraaɓe amen tedduɓe, tawata miɗen haani domugol du'a e mooɗon. Haray noon domugol du'a e baabiraaɓe ɓen, wonaa ƴettugol jawdi jonna ɓe, waɗugol faaleeji maɓɓe ɗin. So on walli ɓe ko ɓe faalaa kon, haray gasi, haray on itti buy. So on walli men ko men maapori kon, haray on walli men. Haray on walli men buy. Ɗum no ɓuri limugol goɗɗum jonna mo. Ko ɗum ɗo woni golle ɗen. Men heɓanta hoore amen. Ɗum ɗa bere haaju amen on si yani meɗen eto ga men heɓa. Kono ɗum ɗo kara men heɓirta haaju mum on. Awa, ko ɗum waɗi si men noddi faabo. Woyi o leer ɗo ko juulugol ɗo ko torsoji yo woto ɗo honno? Ko ɗo men juulata. Few, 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 few. Musidɓe wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence, nokku kala ka wonti ɗo, meɗen salmini on, meɗen jarni on, muraade moƴƴuru hara en tini. Mi hollay on haray ɓaawo o jaamiyu. Mi holli on noon haray koɗooli ɓuri ɗi jeeɗiɗi haray no antudi ka meɗen ɗo ɗe. E meɗen ɓen woni juulude, haray musidɓe, si tawi woni ɓen hiɗi diina kan, no wona woniri yo, meɗen tori on ballal, meɗen tori on kadi jeeji on, tori on ballal, haray meɗen faala kadi fayntin anndintingol on. Haray ko nokkuure du'a, musidɓe, no hirɗon ɗo ni, haray baabiraaɓe meɗen ɓen, haray no anndirɗon non, musidɓe, haray on fof moɗon hiɗon tora du'a, hiɗon tora ballal, je voulais dire, haray on fof moɗon hiɗon tora ballal, haray meɗen tori on, musidɓe, e waawu jonninirde juuɗe, waawi e baabiraaɓe meɗen, haray ɓe heɓa ko ɓe faala ko, musidɓe. Haray noon faale baabiraaɓe meɗen wona ko satti, musidɓe, ko e darnan ɓe jaamiyu, ko ɓe ara ɓe rewa Allah Laamɗo subhanahu wa taala on. Hara ko acci hakke ɗon. Madame, s'il vous plaît. S'il te plaît. Bien. Haray ko non woniri, musidɓe, onon wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence, nokku kala ka wonti ɗon. Hay fayntino men, meɗen jarni mo adi moƴƴi ɗon tini. Haray ka Lengey ɗo, ko ɗo woni haray doomirde du'a. Teneje ɗen fof, julɓe Allah ɓen fof wona ko fotti ɗo. Haray kala falaaɗo du'a, musidɓe, ko ɗo woni hewtude ka meɗen Tayre. Haray toro Allah Laamɗo subhanahu wa taala on, ɓay toon tini baabiraaɓe meɗen ɓen. Haray Allah Laamɗo subhanahu wa taala on no waɗi barki e du'aaji maɓɓe ɗin. Haray noon enen kadi ko waate waɗde, ko en ar waltoɗen baabiraaɓe meɗen ɓen, waltoɗen ɓe jaamiyu on, wona ko wattanɗen ɓe o jaamiyu maɓɓe, darnanen ɓe jaamiyu, hara koɗooli ɗin fof fotte ka maɓɓe ɗo, fii haray ɗuma meɗen yo musidɓe, waɗanen ɓe pano, hara baabiraaɓe torsoji addata fii yonnagol juulugol, musidɓe. Wattanen ɓe ka meɗen ɗo, haray kadi tamboɗen ngal leggal fayntin, Allah noon no tammi ngal. E toon tini tuma fuɗɗi nde wo. Musidɓe, haray on fof moɗon hiɗon ɓe weltana muraadu moƴƴuru. Ko Mariam Touré, journaliste mo wonɗo ka meɗen Mamon, présidente de mojobere wiyetene assistance humanitaire d'urgence. Eɗen tagi ni hanta ko pellet. Allah Laamɗo subhanahu wa taala okka en aaden jogoto pet, ƴettano en charge nde o jaamiyu meɗen, weltana en ɓe baabiraaɓe men. Ko watte mum ɗum, musidɓe, on tini haray koɗo men ngon, hoɗo men ngon Tayre hino mankiri, tawata ɗum ko ɓe mankiri ɗon ko huunde haray julɓe Allah ɓen fof no hattonjini e mum. Angal diya wonotaako. Ko darnuɗaa juulirde wo ko darnuɗaa juulirde. Si tawi woni ndiyan alaa e mayre, haray no woodi ko manki. Ɓay ko maa ɓe salligo, Ko towa duuɓi ɓe tun woni ga. Kala julɗo Allah iwɗo ko iwi ari ɗo ɗe, se ndiyan alaa ga, haray no hawni musiɓɓe. Himeɗen tori yo men jeeji yo. Si ko plus amélioré waɗanɗen ɓe, hara en jippinay bisgi ɗin nder ton, ɓe huutoray. Hay ɗo hiɗen waawi waɗde on plus amélioré. Si ko forage kadi Allah okke feere mum. Ɗin fof ko dokkal Allah. Haray meɗen fewtini yo, meɗen tori yo ballal, yo walto baabiraaɓe meɗen ɓe. Encore une fois de plus, ko enen mari, ko min woni Mariam Touré, présidente nde mojobere meɗen wiyeteende assistance. Ɓe arno ka maɓɓe, haray, Haray, baaba, naam, min arno yettugol o naane. Awa. Haray min waynitike. Awa. Jooni, min alaa wowlude huunde sinaa okkorgol on ko min mari kon. Awa. Du'a on. Awa. Min torike on ballal. Awa. Min torori on fii Allah e Annabiijo on. Yo Allah wonu sabu hakkunde meɗen, awa, moƴƴinanon men ko min faalaa kon. Awa. Meɗen faalaa on yi'ii ɗum ɗo. Hino hoggo kewe, hino suudu fof no aybi, kono ɓaa boko baaɓe fof ko ɗo men fottata. Sago amen hara ɗo no moƴƴina, no labina. Awa, baaba. Awa, jooni men mara huunde ko men fanndo on, kono men fanndoto on kadi ko lannata. Awa, baaba. Du'a on, du'a on. Yo Allah waɗu barke e ɓiɓɓe mon ɓen. Yo Allah okkoran en ɓiɓɓe ɓen ko nafata, ganda ko lorata. En torike Allah, en fattike ma on seenori bisimillahi, Allah yo hewtiro e alhamdulillahi. Amin. Barki no Allah on yiɗiri Annabiijo men. Torike Allah, men fattike ma, yo Allah moƴƴin haajuuji mon ɗin e haajuuji amen ɗi e haajuuji ɓiɓɓe men ɓen. Amin. Yo Allah okkor en no waɗen hoore men anna e laahara. Amin. En torike Allah, en fattike ma, yo Allah moƴƴin haajuuji men ɗi. Yo Allah okkor on no waɗen anna e laahara, barki no Fatiha teddiri e gunndo mum, barki no Allah on yiɗi Annabiijo. Wata Allah hersin en anna e laakira. Hormati Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan ijaba neri. Inchallah Rabbi. Salli ala Muhammad. Acce bappidaawo an on no ɗo ko on anniyoto. Bappa Baylo, are ɗo. Seeɗa ɗe nga. Bappa Baylo. Ah oui, oui, on peut. Are ɗo. Ça va? D'accord, bon, acce baaba jooni. Tinen to nani. Wonen ka yaasi ga yaafuɗo. Awa. Ko on ɗo woni maakude? Voilà, ko ɓe ɗo. Ko min. Ko ɓe. Awa, tinen ɗo ba. Are ga bon. Non, non, maaku, tene ga baaba ɗo. Awa, yo, yahu ɗo. Tene ɗo baaba ɗo. Ɗo. Awa. Assalamu alaikum. Wa alaina wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko min Muhammadu Baylo Tayre, ko min woni imaamu on ɗo ɗe. E ɓe julɓe tawaaɓe ɗo. Ɓe julɓe no seeni wallude en ɗo fii nde juulirde meɗen. Wonde e nafa e barki, Allah aaninta ɓe ngure maɓɓe ɗen, Allah aaninta ɓe kala ka ɓe yaari golle maɓɓe ɗen, Allah feewinay. Wona kaarun kaarun heɓagol jawdi, wona kaarun kaarun heɓagol cellal, wona kaarun kaarun heɓagol kisiyee, wona kaarun kaarun heɓagol poolal. Kala ka ɓe yaari, Allah wallay ɓe ga haajuuji maɓɓe ɗin feewa. Waawa sama e mu e uksattu. Innama amruhu iza arada shay'an yaqula lahu kun fayakun. Subhana allazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Allah jaabinde on. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Jooni min weltike, min duyke. Min torike Allah, yo Allah newnu, yo Allah newnu. Huɓɓi. Maake ɗon jooni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa sallim. Haray ko saɗi mooɗon ko tooli. Musidal amen e mawɓe amen e koohol amen fof ko salmini, o landike si tana ala. Ono e ressortissant amen ɓe. Haray ko saɗi mooɗon ko tooli, battane seena mooɗon on ɗo. Ko ko moƴƴi e dow ko moƴƴi, faalanaɗo meɗo Allah tan on newnu, yo Allah okku. Awa mi présentana on ɓe, ko ɓe mawɓe du'iiɓe ɗo, ko ɓe ɗo woni udditooɓe du'a ɓen ɗo, ko ɓe ɗo Allah halfi ɗum ɗo. Ko ɓe ɗo woni ka laamu meɗen e bureau district on, e hino ɓe ɗon. Bon, e hino ɗo kadi e salliiɓe ɓen ka juulirde ɗo. E hino kadi conseiller ɓe ɓen ka juulirde ɗo. Ɓe fof maɓɓe meɗen ɗo. Ko men musidal gootal tayre e junngol. Tayre e junngol. Ko men musidal e gootal, ko menen fottata ɗo. Mawɓe amen ɓen gila ɗo Sinca, Porto ɓe ne ɗum 1725. Ɗo e juulirde nden e Timbo ko Gore. Ko kaaƴe asa ɗen ka foosewol juulirde Timbo hino ɗe ɗo. Ko ɗen ɓe mawɓe amen adi hannde ɓe Sincuɓe ɗo ɓen asunoo ɓe rondi ka saraaji maɓɓe, ɓe adi ɓe moƴƴini ɗo. 1725 ɗo moƴƴina. Allah Sinci ɗo. Haani julɓe ɓen no seenaade ɗo. Kala seeniiɗo, alhamdulillah, menen kadi men geɗaɓe amen fof, alhamdulillah. Tenen be tenen, men fottay ɗo, men jannga hijibe gooto Alqur'aana, men waɗa du'aaji, men waɗana jamaa amen on e jamaaji seentooɓe ɓen fow, e jamaa laamu men ngun ɓaasi ay no fotte moɓe ko laamu fotti. Allah fottindin en, hejjindin en e maɓɓe. Hara kono no e labira. Haray ko ɓe mawɓe ɗo woni hoore hoore ɗo on fii udditooɓe du'aa ɓen. Haray ko sonnaaɓe amen, kono hannde hari jamaaji no ɓaawo ga buy no yaari ton hannde. Ko ɗum haɗi tawon ko ɓuri ɗum ɗo. Awa haray jamaaji ɗin e faatundeeji ɗin no yaaji fota fota, kono Allah hejjidin en e mum. Onon kadi seeniiɓe ɓen ɗo, yo Allah moƴƴin, moƴƴina haajuuji men, moƴƴina ɓiɓɓe meɗen, waɗa barke e meɗen, barke e boobo men fof e julɓe ɓen fof. Haray ɓe menen ɓe tooliɓe ɗo fof ko e nder musidal gootal ngal niiɗen. No woodi ɓe alaa ɗo, sukaaɓe amen no ka ca'e, kono e haray meɗen tori on ballal ɗo fii o jaamiw e fii ndiyan ɗan, haray ko ɗum ɗon ɓuri men aaninde. Hikka ɓe sonnaaɓe amen ɗo ɓe ɓetira ɗon, ko ka pelle dow ga, ka pelle dow ga ɓe yahata ɓe rondoyo e ndiyan. Ɓe seenoo ɗo. Haray ko ɗum ɗon woni ho laawol ngol. Min ko Ceerno Ba Samba, Junngol, Tayre ɗo fof ko gootum men maakete. Haray men torike on ballal. Ko Allah non ɗon woni wallo, Allah wallu en. Walla kala julɗo. Barki fat adama bi sallallahu Muhammadu sallam. Haray ko non woniri musidɓe wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence, on accana men hakke fentino men holliri ni, fentine toppiti yaray. Haray ɓe ko non woniri ko hannde woni ko ɓe ngari ka meɗen Tayre ɗo, ko non tini Tayre kadi ka meɗen jeeya, parce que ko nokkuure jeyaande ka meɗen Timbo. Haray mojobere men nden non ko woni gollande ko fii Allah woti annabiijo, wonaa goɗɗo yoɓu men hay e huunde. Haray du'a Allah lanɗo subhanahu wa ta'ala on, ɗum ɗon no ɓurani men moƴƴude e ko men hendoto kon haray e jawle yimɓe ɓe musiɓɓe. Haray mi anndinay on faynti ko men holli on jaamiu meɗen Tayre. En yii maapundeeji baabiraaɓe meɗen ɓen. Haray ɓe Allah waɗi barke e muɗum, tawata hiɗen haani domugol du'a e maɓɓe. Haray musiɓɓe, on nanii ka meɗen Tayre ɗo, ɓe hatonjini piiji buy. Ɓe hatonjini e jaamiu, ɓen holli on jaamiu on ka meɗen ɗo, ɓe hatonjini kadi e ndiyam. Ko ɓuri e moƴƴude kon haray torɗen Allah lanɗo subhanahu wa ta'ala. Kala e mooɗon marɗo annuye waltagol men, haray no woowiri non musiɓɓe, eɗen fayi e mooɗon, meɗen tori on, yo walto men ndaaren si en waaway wallitaade baabiraaɓe meɗen ɓe. Du'a gooto on ɗon du'a wonaa ko bonata musiɓɓe. Haray meɗen tori on ballal. So tawi woni no woodi ko hollon ɓuri haɗɗude baaba, haray meɗen jonni on konngol e men hummude. Ko ɓee ɗo woni laamɓe ɓen. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ɗoni seena mon on ɗo ɗen men weltori. Men weltike, men weltoto. Men hollitay kadi kawtalɓe amen e jamaaji ɗin fof ɗo. Haray yo Allah ɓeydu barke e mon. Allah ɓeydu barke e mon. Golle ɗe miijiɗon ɗe on wallay ɗo ɗe, yo Allah newi. Yo Allah newi ko kanko wallata. Waɗa barke e juriyaaji mon ɗin. Firta arsike haɓɓakata, waɗa hijaabu jaabiɗo, danɗe masibooji on ɗi hakkunde leydi e kammu. Okkay moƴƴereeji mon ɗi yiilaade hakkunde leydi e kammu. Allah ɓeydan on darnde e darja, ɓeydan on darnde e darja, Allah ɓeydan on darnde e darja, ɓeyda hijaabu. Waɗa barke e juriyaaji ɗin, yaaɓe e jooɗiiɓe. Walgi rabbana jalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل وسلم. Haray ko non woniri musiɓɓe wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence ko kala ko wonti ɗon, en fof mo yiɗon tora ballal mi holliri on ni. Jooni haray hon pewtere ɗen, jooni en sayi jare ɗen musiɓɓe. Haray ko sonnaaɓe goo. Jonnam ɓe Allah Faati, men weltanike ɓe, men du'anike ɓe. Allah waɗu barke e golle mon ɗen, waɗa barke e mon, waɗa barke e boobooɓe mon ɗen. Kono ɗiɗo 50 mille ɗi joni ɗon men, haray men fala en fuɗɗodi ɗon juulirde men nde. Kono woniri. D'accord? On va commencer avec cet argent, musidɓe. Haray kono woniri, on yafanto men baba. Haray kono woni ɗin ɗon mbuuɗi, ɗi on ko ɓe joni men paati ne. Bien. Kono haray menen kadi men halfintini on joni baba, ɗi 50 mille ɗo. Ko ɗi ɗo wonɗen fuɗɗirde juulirde nde. Nani? Yo. Barka. Haray kono woniri musidɓe wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence. Haray sonnaɓe ɓen ka meɗen Tayre woni ko yoɓini men jawdi heewndi. Haray noon ndin ɗon jawdi nde ɓe yoɓini en, haray en halfintini baabiraaɓe meɗen ɓen. Haray ko o ɗo, ɗum ɗo, ɗi ɗo mbuuɗi wonɗen e fuɗɗorde juulirde men nden ka meɗen Tayre musidɓe. Si tawi woni Allah waɗi barke men kuuɗe raɓɓude, Allah waɗan ɗon mapinta en musidɓe. Hay ɗen tori Allah nano subhanahu wa taala o. Haray julɓe Allah ɓen fof wallito en, ndaaren si waawa darnugo jami on ka meɗen Tayre. Waawen e wallitaade ɓe, ɓe howa haray ngal leggal ngal Allah addani en ɗo. Tawata nde julɓe Allah ɓen fof fotta ɗo tenen jeɗen fii haray domugol duwa musidɓe. Haray ɗo ko teddugal e moɗon en fuɗɗorike taw 50 mille fii ka meɗen Tayre. Haray meɗen tengini hanta ko pellet Allah ɗon subhanahu wa taala o waawa wallitaade en fii en waawa haray naɓirgol golle ɗe yeeso. Aɗa gooto pat no waawi wallitaade musidɓe fii darnugol nde jamiu, jamiu ka meɗen. Haray sonnaaɓe buy darnani men jamiuji. Ko sonnaaɓe ɓen woni ko darni jamiu ɗen ka meɗen Mamoun ɗo. Jamiu ko darnuɗen kon fof. Haray ko sonnaaɓe nene Hajja Bruxelles woni ko darnani en jamiu yahayɗe tati hannay. E tanti Mariam woni ko darnani en jami gooto ka meɗen Saba. Haray kadi tantiraaɓe men gono Espagne ɓen kadi woni ko darnani en jami gooto wontiran ɗon fayntin ka meɗen Dune. Haray on fof hiɗon tora ballal. Kala e moɗon hiɗo o émission. Meɗen tori on jeegi en. Wona suudu men inde on darna men musidɓe. Ko suudu Allah subhanahu wa taala on. Haray darnane men o jami ɗo. Waawen wallitaade baabiraaɓe meɗen ɓe. Hara ɓe senoto ɗo, ɓe juula, hara ɓe heɓata sattendeji. Jabinanen ɓe, waɗanen ɓe daygo. Sa waɗi daygo e nder juulirde, hay ɗen tan iɗen ta ko peut-être ko duwa heɓoton baaba. Ɓay onon hiɗon falti ko diina kan holli ko musidɓe. Haray yafantolam baaba. Mo darni juulirde, haray ko moƴƴere honɗum mari ka Allah? Haray mo mari so suudu ndun o waɗi suudu ga aduna ɗo, suudu ndun woni ga aljannaaji. Eyyo. Allah naɓay mo ga aljanna, ga lorra woni o hewtata mo, hewtata ɓeynguure makko. Ko ɗum suratuuji Alqur'aani Kariimi ɗin ko 114. Kono ko jurjirati manta. Faman ya'mal misqala jarratin khayran, kala ko moƴƴere yeɗi. Gooto yellaaki sarran. Sarran ko bone. Haray ko ɗum woni to. Kono woniri. A wara jooni baaba ɗin ɗon 50 mille woni ko men halfini on. Ɗi nani? Haray menen kadi men fuɗɗorike ɗum ɗon. Haray jooni ɗen halfotiri. Si Allah muuyi men yehi ɓe wallitike men, haray men hewti. So on yiyaali men, annde ko feere nde woni heɓaaki. Ko menen tañiri han takko pellet. En heɓay julɗo Allah ko to pat on gasa waawa wallitaade. Allah nani. Allah nani barke, Allah barke annuyeeji mon moƴƴi ɗi. Allah nani. Nani. Musidɓe wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence, hara meɗen weltani on, meɗen jarni on. Jooni en sahi jaraɗi. Wassalam.